o yetta Allah te nena makko e bammo joɗade nder Portugal jam ñalle moɗon musidɓe tedduɓe jipporoɓe he radio kabaruji ɗum noon radio kabaruji ko radio fulɓe radio bimi wimi heɓimami siwrintina on radio kabaruji lowdi mum ko daranagol pular e diine ɗum noon hanmine arsiɗoɗo programme meɗen mbiɗo fi cosan fulɓe e pinal mumen ɗum noon komin musidɗo moɗon journaliste moɗon Dieynabou Balde wondanɗen ɗo noon he directeur men radio ngo docteur Sékou Oumar Sall Ousmane Balde ro masiŋajiro e Ousmane Diallo journaliste meɗen mo radio kabaruji ɗum noon no mbimi on ni min puɗɗi oɗo men amen programme kesso ɗo hirade hesere sumana ɓeɗiɗo o walla yontere ɓeɗiɗe en kalno seeɗa fi fuɗɗagol oɗo programme meɗen walla mbiyen roggere meɗen fi cosan fulɓe e pinal mumen ɗum noon mino salmina kala kettiɗo men ɗo e kala mo wawani men hettade minen calmina ɗum he kuuɓal minen mbiya on naggue radio kabaruji minen gaddana on kabaruji moɗon heɗengal Pular ɗum noon mino wondi ɗo hande musidɗo men tedduɗo daraniɗo Pular makko woni docteur Sékou Oumar Sall mo ganduɗa ko daraniɗo fi yiɗinɗingol Pular daraniɗo fino Pular wursira e nder Europa e nder Afrique ɗum noon ko makko woni momi lebdara han e balloɗo en humpintinde seeɗa e dow fi programme meɗen kesso mo mbiɗen cosan fulɓe e pinal mumen ɗum noon jam ñalli he maɗa docteur Sékou Oumar Sall ano e radio men radio kabaruji mino falano seeɗa salminaɗo yimɓeɓe woni noon puɗɗen fi programme meɗen ɗo jam ñalli docteur journaliste mi salminima mi weltima no fewi kadi e joɗagol en ɗo yeeso microphone meɗen mo radio kabaruji gam yaltinde ko wiyete cosan fulɓe guila to puɗal ha yetto ɗo jaaten ɗo e ko wawata yawtude ɗum sikki ala ko ɗum teddugal wonande en enen bismi yimɓeɓe noɓe gar ɓe keɗo yoɓe kuuf radio kabaruji ɓe keɗo émission mabɓe e biyeteɗo cosan fulɓe e pinal mumen noon jarama docteur Sékou Oumar Sall ko makko wonani en hoorejo ngoɗo radio ko makko woni hoorejo association meɗen mo ganduɗa ko daraniɗo kala pullo kala guiniensi e kala tagaɗo o association ɗi dari liggagol mabbo wona e nder Europa rum o wawi liggade Europa e Afrique piyu ɗum noon minen nodda on gare he radio kabaruji kette kabaruji moɗon he ɗemgal Pular no mi wino on ni yontere ɓeɗinde hanmen puɗɗanni fuɗɗugol noon programme meɗen woni cosan fulɓe he pinal mumen ɗum noon ko iɗi ko mi falano landade ɗo directeur men radio o makko woni docteur Sékou Oumar Sall mo haalna en seeɗa hoɗum woni fulɓe hoɗum mbaweren wiide pullo eyi docteur si en mbi hokko woni fulɓe en gaddi lamdal ngal ganduɗa ko lamdal kimmugal e saabu eɗen gandi fulɓe ko leñol kono wona tigui tigui no biire hen ko wiyete leñol ko wona tigui tigui ko wiyete leñol ko saabu enen ko en nasaw en ɓuuri gongol leñol enen ko en nasaw seede noon ko en nasaw enen alaɗo en gala alaɗo en gonani ala ɓandu burɗo mbo en ƴiƴam meɗen ala he muɗum ko ɗum waɗi ko ngolɗo leñol tan jiita tawa neɗɗo o ɗi wojji coy ɗum woni ɗi rawni mbiya mbo pinɗa ɗum woni jaam waali mbo yama jaam tan taw a nefani mbo tawa ya goɗɗo ɗi ɓawli kurum ɗi ɓuuri kam ɓawlude ɗi wayno ƴumere ni mbiya mbo pinɗa
ɗum woni jam waali mo e ma jam tan ha joni taw a ñiŋani mbo taw a wi'ani ko joom on seli he leñol ngol ko enen tan jogii neɗɗo mampara balajo woni naawo wojjani ɓawlani mbiya ɗum pinɗa wiyama jam tan tawa ano welti kala ko musidɗo ma pullo lebduɗa ɗum woni ko addi ha français ɓe bino en tout couleur ɗon noon nallurda no feewi saabu arabeɓe kamɓe mbin ko tokkuror ɓe mbaɗi takrur ko yimɓe eggoɓe wona ɗo yawata kono de wonno enen gandi ɓe guitti ɗum koko sénégal ɗo ko wiyete tukulor ko tubaɓe ɓe kawa fi fulɓe ɓe saabu kala koor woni mbaadi enen fulɓe enen ɗum jogui ƴiƴam meɗen ɗi jillodiri e kala leƴƴi guiɗinoɗi laamade e aduna o ko ɗo addi ha yimɓe égypte ɗi mbiya ko e mumen giwɗen ko ɗo addi ha hinde indianus mbiya ko e mumen ha wiiteɓe faris mbiya ko e mumen ha arabeɓe binduɓe ha heewi mbi ko e mumen jaltuɗen koko waɗi noon ko timmal meɗen timmal ngal noon ko Allah okki en ɗum gila e puɗal gila to gariki ha e hakkille o ha e jawdi ndi ko fulɓe gidi wonde patron ji e nder aduna he foof no fotirno saabu enen gandi ko hanki kalis fuɗɗi kalis ala no law ko woytodirte law ko wonno jawdi ko jawdi ni e rendi ɗum noon ko enen gandirano ɗum ko enen gidi wonde patron ji ko ɗum waɗi ko enen gidi laamade weeli metti noon kadi kala laaminoɗo ko be laamado he meɗen saabu ɗi sohli jawdi meɗen ndi nde tawno kala ɗi andi ñande goto e meɗen murti ɗum foof ɗi jogui doole kadi wadde ha ñawda mone muɗum ko ɗum wiyete pullo o mo nandidina e ngoɗo weeyo alaɗo en gala wona funnage wona hirnage wona rewo wona worgo alaɗo pullo ala ko enen tan tawete e nder ko ɓuuri leyɗele nogas e nayyi tawa yiyan neɗɗo o ceeɗoɗa jananeɗa gonga ko pullo wonni leñol gongol heɓani ɗum ko enen tan goni leñol ngol ganduɗa kala ɗo garɗen leƴƴi ɗi natidirɗe e mum koɓe metta en ɗo fulo ɗo yo ɗo watintoɗo ko enen gonta hooreɓe mabɓe yeesoɓe mabɓe woni koto diine to woni koto jawdi to nde wonno enen gardu e jawdi ko enen tan Allah okki gandal andude ko aroyta janggo ko arata janggo taw ɓeɗo gandani ɗum wona kam aɗa andi enen si en gandanni so toɓanni enen ana andi ko wiyete dangdange ko wona enen mawɓe meɗen ko alda e laargol koode en e ko ɗuma hennu ndu ɓe keɗoton ɓe keɗotoɗo hennu rutti kadi ɓe jogui ko mbiten dangdange e puɗɗi goɗɗi dangdange haysa waɗi ɗum e nder arka ɗum woni valise a mofti ɗum so waktu toɓgol yoni tan yaltina puɗol tindinoje kewɗe na hen ñande puɗɗol ngol yalti ɗon e so a limi balɗe 15 walla ko nandi hen fulɓe ko ɗum joguino ngal gandal ngal gandiran ɗen ko ngal addi kadi ha firawna on eɗen jiidi e muɗum en garoyat ɗon fijidigal meɗen e firawna est ce que a faami ko ɗum wanno o ɓattini fulɓe nde gonno eɗen gandi kadi firawna ko affaire mbilew Allah okkunomo en ciwta ɗum wona a yii joni gandirta fulɓe ɓe Allah okki ɓe gandal ko arata to woɗɗi leƴƴi ɗi foof ɗi bowno wiide wonde fulɓe ko yimɓe ɗayɓe ɓe jogui nayyi ha heewi ɓe jogui gueloɗi ɓe jogui pucci kono ɓe ñamata ko weeli ɓe mahani cuuɗi kendeji ɗum en ɓooyi nande nden ƴattore ko gonga walla fenani hay enen watidiɓe ɓe joni noon ko eɓen ɓe ganduno ko biiten fankanta ko enen tan gaddi ko wiyete fankanta taw jandeji garani taw fankanta woni réserve marangol janggo hande jamanu o nde wonno aroyi ko jamanu jawdi jamanu haalis joni wona ni e teeri wona jawdi yahodi kolce hoko ɓen wiyetenoɓe mbawata hirsude beewa ƴakka hoko wonoyi wona ɓe lima nayi nogas joyi ɓe guitta ɓe batta ɗum kalis ɓe cotta ɓiɗɗo mabɓe mbiya ɗum ɗanno ya Europe ɗaɓɓoye jawdi hande kala kaaru ono oto ɓurɗo weydude e leyɗele men mo jiiɗa ko pullo jeeyi ɗum walla ko pullo addi ɗum ɗon nde goɗɗo soddi kala suudu moƴƴuru ndu jiiɗa hande ko pullo mahindu walla mahi ha gasi yeeyi goɗɗo walla hoɗi ɗon ko nden ɗayre nden majjere nde mbinen angal pinal mawɓe meɗen calinoɓe jawdi mumen ndi bonne nde wonno ɓe mbaɗi réserve ɓe mbaɗi fankante ɓe gandi jamanu muɗum ɗi ara
ko ɓende jawɗele mumen han ba'iri de wonno waktu muɗum yonti ko kalami ɗo ko koko luggiɗi ko ganduɗa yimɓe ɗeɓata yawde famde ɗum kono kala kettiniɗo ñawri hakkille muɗum andata ko palami wiide ko ɓe biyete fulɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa annabaɓe desi he meɗen ɓaade eɗen gandi annabi ibrahima resi pullo hay biiru zamzam ndiyam zamzam gaddeteɗam toɗo eɗen gandi hoko addiɗam nde mo jibdem makko o jibini ngel ɓinguel ngel fettoni annabi ibrahima ɗi doga ɗi ƴeenga ko wiite ɗon safa e marwa ɗi doge ko ɗi laara so yimɓe garani fa bo ɗum heɓa diyam woni ko diyam woni ɓe keɓani ngel noon tariki yankoɓe enen kaali tan ɓarɗen ko e tarike ɓe biɗo ngel fettotono ɗo kisan enen gandi kam ko ɗum ɓulni ɗon biiru jamjam woydu jamjam du ko jamjam wiya jamjam o ko nde wonno diyam ɗam duƴƴiɗam yahat jaagol boɗɗingol kulɓinigol nene o ɗi wiya nene bobo o ɗi wiya jamjam ɗam e ndiyam ɗam jam minen cohli diyam kono wona bonande kadi ha bonnana men tarika addi lolluɗo noon kono mbinomi ko nan tarika huɗintake kono hakkille ɗi fama ɗum enen gila nden ha han ko en hohoɓe ɗum woni ko en yeesoɓe kala to mbawɗen wonde aduna o ɗum ɗo woni ko mbimami wiyete fulɓe eyyi hunde e ko wiyete fulɓe en jokkoyat ɗum noon jarama docteur Sékou Oumar Sall ɓayno mbiɗen ni programme o ko cosan fulɓe he pinal mumen en mbawarano lebde fi cosan o en landaki hoɗum woni fulɓe ɗum noon en jiiɗi en nani ko directeur meɗen directeur radio kabaruji haalani en fi fulɓe ɗum noon en mbawa hawrintinde ɗo komo haalni en fulɓe ko joguiɓe jawdi fulɓe ko joguiɓe gandal fulɓe ko joguiɓe kaalesi fulɓe ko joguiɓe laamu fulɓe ko joguiɓe gandal jogui ƴoyre jogui needi jogui teddugal ɗum noon he leyɗele piiwo aduna he ala ɗo pullo ala ɗum noon en mbawa wiide alhamdulillahi e wonde en fulɓe ganden enen woni he leñol enen goni he nation nomo wiɗo ni moƴƴo gonduɗo he gandal gonduɗo noon kala he ƴoyre gonduɗo he teddugal gonduɗo noon kala he jikke ɗum noon mino wiya on oɗo meɗen programme alkamisa be o huɗɗa e radio men radio kabaruji ñande yo men gaddana on seeɗa e dow cosan fulɓe heppinal mumen ɗum noon wara jejire alkamisa yo nangol radio kabaruji fino jokkiron tarika meɗen fi cosan fulɓe he fippinal mumen ɗum noon ɓaymo haalani en ɗo fi fulɓe joni nen paala ɗo landade docteur Sékou Oumar Sall en gandi fulɓe leƴƴi buy noddi payiji buy walla leyɗe buy mbi'i fulɓe ko he mumen giwi ɗum noon en paala addude ɗo e dow gandal makko e dow yiidi makko hono mo wawara en wiide horo noon fulɓe giwi docteur Sékou Oumar Sall iwdi fulɓe docteur no puɗɗorinomi o ñanni iwdi welani haalde haalte ko ɗo yimɓe ɓe teski koye mumen walla ɗo woɓɓe teskiɓe ko ɗon ɓuuri welde wiide iwdi nde wonno noon ko ɗum tigui woni lowdi programme meɗen o ko iwdi ndi ɗum woni cosan o kono hatta so enen kaala ganden taw enen foof tagore Allah nde ɓiɓɓe bani adama ɓiɓɓe adama wa'ani no kuɗi ni walla no leɗɗe ni wona ko awdi muɗum woni e leydi he si toɓi han ngel beeɗo gabbel muɗum ɗo wonno ɗo fuɗa ɗon wona noon enen foof enen gandi koye yimɓe ɗiɗo giwɗen walla mbiyen neɗɗo goto on sendi yimɓe ɗiɗo koye adama e hawa giwɗen so wayi noon sikki ala ɗi woodi to iwa ha yotta ɗo gonɗen ɗo
yettode wodani Allah enen fulɓe noon sabu gandal ko jogino en kabir law gila ko ɓooyi ha e naalankoɓe meɗen wambaɓe meɗen awluɓe meɗen nden yolle ko ɓen mobtananno en tarika meɗen no jiiruɗa Égypte law ko désigne ɓe mbaɗatno ko désigne wonno communication mabɓe o enen ko wambaɓe meɗen ɓe ɗum woni jaliɓe meɗen ɓe awluɓe ɓe ko ɓe gonno ko ɓe woni mobtannoɓe tarika meɗen ko ɗum waɗi tarika meɗen majjani ɗum waɗi gaga jiyaɗen ga bawɗen andude ho rogiwɗen leƴƴi keddiɗi mbi'oɗi ɗi gamba en ɗi ɓitta en mbiya wona ɗon jeeyaɗen guina Bisaw nana ɗo ko enen ɓuuri toon hewde kono ñande fof ɓeɗen nana ɗum onon ko on arɓe ko ɗon gandirta pullo ko tedduɗo saabu kala no jaaɗa wiya onon ko on arɓe sa yeehi to wiya koɓe giwi toon ɓen kala lamdoma hoto ɓe giwi ko ɗum mbiruɗen ala ɗo ɓe gala ko mabɓe mbiyete ala ɗo ɓe gala ko mabɓe mbiyete ala no ɓe baa ɓen dawni ɓen wojji ɓen ɓawli ɓen goni mampare balaɓe wono nawoɓe ala no en mbaano a faami ko enen tan Allah okkiri noon joni noon so en mbi'i annabi Ibrahima resino pullo a andi kay fulɓe ɓooyi ko tina hoole a andi fulɓe ɓooyi ko tina sabu wawatake wi'ede koɗo makko ɗo fuɗɗi ɓay ko debbo pullo mo mari ko ɗum waɗi ɗi jalli seeɗa arabeɓe ɓe koɓe garoyiɓe mbi'i ɓe jiɓɓe paala tabintinde wonde fulɓe ko e maɓɓe giwi ano andi hoko ɓurno wadde ha ɓe paala ɗum tabintinde ko o union africaine hono union africain ko fewja ko ɓe paala sellinde wonde e nder Afrique ko ɗemgal arab ɓuuri yajde ha wona ko ngal ɗemgal woni ko liggora e union africaine ɗum woni union africaine kalnamami ɗo koko selli ko laabimi ko gandumi ɓe gimmori to Hausa ɓe mbi Hausaɓe kadi koye arabe ɓe gimmi de wonno enen fof ko en julɓe sikki ala kala goto e meɗen ɗi woodi ko janggi he arab walla woodi ko janggi he Qur'ana ko juldi woodi konnguɗi maɓɓe natuɗi he meɗen ɗin konnguɗi natuɗi he meɗen ɗum firtani enen ko he maɓɓe gonɗen ko ɗum waɗi e nder yewtere wotere mi haali kalmi de Uqbatum nu Nafi dembo iwi Makka e jamanu Seydina Umar sahaba nulaɗo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam neliɓe no ɓe garga Afrique nde ɓe gari makko Uqba ko ɓiɗko hokombo mari wona pullo ɓiɗɗo boɗewal Diallo ɓiɗɗo muɗum bo mari joni noon so tawi a mari pullo o jibini ɓiɓɓe hono wirete ko baaba marɗo pullo o woni origine fulɓe ɗum ko gonga bo taw noon ɓiɗɗo pullo debbo bo tawi bo mari ko wiite yo musidal woodi jiidigal ɗum woni musidal woodi hakkude meɗen he arabeɓe caggal nde Uqba mari ɓiɗɗo pullo o ɓiɗɗo boɗewal Diallo mawɗo meɗen boɗewal Diallo jiidigal woodi kono waɗani ko enen giwi e mabɓe walla bom joni mbiyen ko mabɓe ciri he nder meɗen ɗum warrano on ɗum ɗo nden feere warrano ko so tawi ɓe enen fulɓe ɓe en jaɓaniɓe wonde ko e mabɓe giwɗen gasi on saaha wi e nder Afrique ko ɗemgal pular ngal e ɗemgal arab ngal ɓuuri yaade kadi ko bindetegal ngal ɗi wawi wonde ɗemgal yeesowal e nder union africaine ene mbiya union africaine maɓe mbiya union africaine on débat men mi waɗama hen muɗum convite ɗon to Libya docteur Mahdi docteur Imberis nanoɓe kam wondunoɓe on saaha ɗi gandi ko kalami ko min itti gaddirmi ɗum e tindol fulɓe bimɓe fulɓe mbi ɓoccode kam he gertugal ngal hoko idi ko ɓoccode nde idi gertugal ngal walla ko gertugal ngal idi ɓoccode nde ɓe kori hebde koɓe jaabi bimɓe awa ko ni men mbaadi he moɗon on gari on mari he amen so on mbi onon tabintina koye moɗon men giwi hono ɗum wayi ta ɗon laaɓani docteur ɗon laaɓani ko ɗon haala ka waali ko ɗum waɗi kalgol origine meɗen en duttoto e ko heewi de jottanoɗe yimɓe ɓe ko hoto en kalata o hono wi'a hono yaara hono arda sabu ɗo wiite woɓɓe mbiya ko Nigéria
laara deftere Ahmadou Baba Tumbukoutou gando pullo mbo ganduɗa defte l'islam ɗe piiw majjuno ɗe defte fof ko makko yaltini ɗum Ahmadou Baba Tumbukoutou tubakoɓe nangi mbo kaɓɓi mbo a faami naɓi mbo cokoyimbo ɓayde wonno ko pular o mo haɓortuno tubaɓe ɓe jimani tubakoɓe ko makko yaltinoyi ɗe defte ɗe jangueten hande e Afrique ɗe fof saabu ko e hoore mo hunjino ko pullo nden yolde ɗon ɗo Tumbukoutou ko fulɓe jooɗi ɗon Ahmadou Baba duɗal Tumbukoutou ngal ko ngal ɓuri mawnude hande ko mbiyeten université di Al Azhar mo Égypte o jettuɗo kam fof ha hande nde kala mbaɗowo witto min de ko mbaɗanmi witto am komi yaha ha ɗon kala mbaɗowo witto noon kadi yahata ha ɗon Tumbukoutou a faami a tawa ɗon dewre antiɗe ɗe ganduɗa ko bindiranoɗe juuɗe gila duuɓi a faami ɗum on mo Ahmadou Baba Tumbukoutou dembo lamdama origine makko mboyi ko Fuutatoro mo iwi wona ayi hewɓe men noon ɗi mbiya enen ɗo giwɗen ko masina komi haalanma tan pullo ala ɗo ala kono noon taari kadi andi kadi ɗo wiyete Fouta Kiniti ɗo Sahara ɗo Fouta Kiniti winduɗo jon to Google binda Fouta Kiniti a yiyat Fouta Kiniti ko fulɓe laamino ɗon ko enen puɗɗi ɓangde ɗe kaaje enen lesen ɗe ɗum woni cehen ɗe wano laɓini baɗiren ɗum kadi kurki baɗiren ɗum kalerange baɗiren ɗum piiji kewɗi ɗin piiji piiw ko ɓooyani ko ɗe jiita he nder ko aseteno he nder gayɗe ko ɗe fulɓe ɓe konnoɗo Fouta Kiniti ɓe wonnoɗo enen en jawaka ko en gañana en jawaka en gañaka ko en gañana yimɓe ɓe fof ɗi jinno taw kono meɗen ni ko e men diwi walla ɗi bayino baɗen ni walla ɗi gokka ko joguiɗen ko ɓe keɓani kono koko so nawliragal waɗi ɗon hoko wonta ɗon wona gañalngol ko gañalngol kono ko yeddude Allah saabu ko dokke Allah hande so a yii hande fulɓe ɗi jawe ɗi ƴatte ɓe gaccira noon mbiyen Allah e l'islam ko pullo nangata ɗo joni yaaɗo ɗo ferlo ɗo Jolof ɗo jaaha ɗo joni lamɗoɗa taw a yettaki ɓullu taw bon lekkon tan soɓe ballini ɗo kuɓɓi kon ɗo saare nde mbiɗa no sumene nde sumi gande eɗen jogui ɗum ko kulal Allah ngol natti he meɗen ha ɗe ɓi en majjinde ko heewi ko ganduɗa ɓe ñembiɓen ɓe ñembuɗen ɓen ɓe kuli Allah kono ɓen tafo bomboje ɓurɓe bonde e aduna ɗum koko renorte ɗum firtani si a joguima ko wawata bonnude ɓay a bonnira ɗum firtani ko a bonɗo ko ndi leydi arabeɓe ndi ala guidije mawɗe Iran o hoko hollirta ɗo nde yolde fiɓen joguiɗen kaɓorɗe firti ɓen boni ɓe bonani saabu ñande goɗɗo wiiɗi yawo leñol mabɓe walla yawo leydi mabɓe fof ɓe gandinat ɗum wonde ko on woni bonɗo duttoɗen e gande meɗen duttoɗen e cosaan meɗen duttoɗen he jambaragal meɗen he cuusal meɗen ɗum yaadata he diine meɗen o nde wonno eɗen gandi jikkuji meɗen ɗi ko ɗin tigui gari to diine to ɗi haramuji jeeɗiɗi ɗi binoɗen nde l'islam ari ko ɗin tawti ɗin ne limtanoma taw l'islam o arani en dimata en penata en jamfatako en bujjata haɗi timmi jeeɗɗi ko ɗin l'islam ko ari ko kadi ko ɗon rewi pullo ko foti wadde ko teddina hoore muɗum yiɗa hoore muɗum anda noon kadi a ñaaka ko añana anda noon ɗum woodi ko waɗi ha aña en jibinama enen en gari o aduna ko en alɗuɓe en maaya ko en alɗuɓe saabu nde wonno jawdi kalis alano kono nayi e geloɗuma ko enen joguino arti joni ko koppareje kalis ko enen jogui ɓe mbi fulɓe jokkani en ɗam mbimi wona gonga so tawi ko kawrigol dula goto jooɗo wiite jokkere en ɗam enen en jooɗa en kullata ko neɗɗo goto saabu so tawi kullodiɗen oɗo ko ɓayɗi janggi alqur'ana hombo pullo mo jiiɗa wawa janggude fatiha e janggane ma ɓula uzu bi rabbil falak ɓula uzu bi rabbin nas juulana hoore mum ha moƴƴa a yi on pullo e joni noon ɗiɗa leƴƴi noon ɗi ganduɗa a tawade guluji tato neɗɗo ko yimɓe tato janggani ɓe ha yetti tabare
boko hatta ɓe kurlo on ɓe mbiya ɗum ko waliw musidɗo koko hatta ɓe kurlo ɓe mbiya ɗum ko waliw bawal laddade kurloto sabu ko on goto ɓe ji janggani ɓe ɗon tunnudu piw enen noon bo ɓeɗi janggani hoore muɗum enen tuma kurlotoɗen neɗɗo fiiɗi janggi tawa jande makko nde taw jande makko nde woɗɗi ha moƴƴi noon ok so en jawti ɗon leƴƴi ɗi kodduɗen ɗi piw a diwat galleji kewɗi ɗi jottoɗa galle mo nanta ɓe ɗi jogui wuro nayi si tawi noon wayi ko noon ɓen galle on galle joguiɓe ɗon wuro nayi hokko hatta ɓen teddine wiye ko patron ji ko jargaji ala ko hattaɓe teddini enen noon honde o galle woni hombo ɓiɗɗo jibina he nder galle woni inniraka nagge nayi nder galle ɗi fayda ala joni noon en gabborto goɗɗo fi ko ɗi jogui nayyi e nder meɗen boppen mbi ko jahanuɗen ko garen bimbi law ko onen mo paɗen ɗon kosam e ɗarle e kosam en jara enen jogui ga jalde men kala to jeeygol to kala ɗo jiiɗa ko yeeyete so wona pullo addi ɗum no yeeye fof ko pullo soodi ɗum ɗon ɗi yeeye pour noon ɓay noon ko noon kala ɗo garɗa eɗen mbaɗi mesa kala ɗo garɗa eɗen mbaɗi taberne kala ɗo garɗa eɗen mbaɗi loge wona boutique hono puppirten ɗi fof ko batte ko gare kulloɗen joguiɗo kantiñayel gotel joɗoɗen koffinoɗen yeeso muɗum enen toro walla enen ñawlo en mbaɗa ɗum en mbaɗara ko ɗum waɗi enen wona wonde en kawrani so yimɓeɓe laardi kawral meɗen ngal ko moɓondiral jooɗo wona ɗum woni kawral meɗen enen kawri tuma haaju yani fof taw ko haaju nodduɗo leñol en jiyat enen fof en garat keewel mi hokkama dalil goto ɗo ɗo Guinée Bissau ko fulɓe Guinée Bissau puɗɗi fulɓe ɓe e nder Guinée Bissau ka en puɗɗi battigol kaalisaji mumen ɗi piiw ɓe gokka neɗɗo goto walla yimɓe ɗiɗo jahanaɓe comoyanoɓe codaniraɓe marchandise ko wonno ko garɗo yo sooda biliyeti muɗum yaha Dubaï walla kala to wawata yaade adduya seeɗayel muɗum ngel fulɓe ɓe kaldi kawri ka en fof cuɓo yimɓe ɗiɗo ɓen jahanaɓe inde pullo ɓen ɗiɗo cooda biliyeti mumen ɗiɗi pet jaha cooda kala ko yimɓeɓe paala gadda joowa ɗum wona kawral ko ɗum wiyete kawral ko so haaju yani ko ɗon kawral andete ok docteur ko ni ɗum jinnomi mbiɗa heeɗi kadi ha toɓɓere nde jogorɗa werlade ɗo yen ɗum noon musidɓe tedduɓe on nani ko directeur meɗen radio kabaruji haalani en ɗo seeɗa ko iɗi ko mbo haalni en ko hoɗum woni pullo hoɗum woni fulɓe watti noon men leddi seeɗa mbo haalani en iwdi fulɓe hororo mbawere wiide fulɓe giwi ɗum noon nomi wi on ɗoni o meɗen programme e kala alkamisa koma kettoɗon o ha keɓon no jokkodiro e komin mbawara on addande e nder programme he on nani ko mbo haalni en ɗo fulɓe ko jogui enen jogui none ko mbawere yelanade he sara ɓaduna woni ganduno woni joguiɓe jawdi woni joguiɓe teddugal joguiɓe jikke joguiɓe enɗam joguiɓe diina jokkuɓe l'islam ɗum noon pulloɗi jogui piiw ko mbaweren mijanade e hoore meɗen awa ɗum noon en mbiya alhamdulillahi wonde en fulɓe e jokkude en diine jokkude en l'islam jokkude en enɗam ɗum noon oɗo meɗen programme han mi faala ɗo laddade directeur meɗen o hoɗum mo wawata en ɗaldande ɗo hettiɓe en ɓe eɓe mbawani en hettade ɓe mbaweren torade no ar hetto en no nanggu radio kabaruji hoɗum mo wawata en ɗaldande ɗo e dow ko lebbiɗen ɗo fii cosan fulɓe heppinal mumen mi wiya on ɓo haalana en ɗo seeɗa on sumatin koma de en programme o oɗo alkamisa ha alkamisa gara yoɗo on sumatin batten lamɗi goɗɗi ɗum noon directeur o mi hokkam woni mo haalna en seeɗa hoɗum mo wawrat aldande bolonda o e dow komin leeɓi ɗo seeɗa fi cosano fulɓe eyyi ko noddugol yimɓeɓe ɓe jogo himme e programme o en kaali o ñan mbiɗen en garani haalde garɗen ko haaldede garɗen ko ɗaɓɓidde he maɓɓe ha ganden iwdi meɗen
tuma jottotoɗen enen piibigol ko ɗo giwɗen en kaaloyanni taw lappiɗi garduɗen ɗi nattirɗen he ɗeɗo leyɗele meɗen hongol lappol nattiri Mali e iwi Mali nattiri Guinée Conakry hongol lappol nattiri Gaga Bundu hongol lappol taarori toon no mbiɗen iwri to ha yeehi Termes en no mbiɗen ha yeehi kaalen Fouta Kinidi en kaalen Sahara o no ɓe tellori ha kaalen Murtani ɗo ha Fouta Toro si en kaaloyiɗe ɗo piidoɓe on tuman tawa en attima andude horo giwɗen tawa weeli on saaha si en kalni yimɓe horo giwɗen tan hakkillaji mabɓe ɗi paaman ɓe jaɓa ko noddumi ɗo ko yoɓe gar noɓe gaddu miijoji mabɓe noɓe gaddu lamde mabɓe ko miijoji ɗi e lamde ɗe ko ɗum woni wonki programme meɗen o ko ɗum mbiɗen ɓe bisimilla mabɓe mi weltima mi weltiniɓe kadi mi weltinima yo Allah weltin en yo Allah hollu en valeur meɗen hono qima meɗen enen fulɓe jiyanen ɗum koye meɗen saabu si a anda hoorema a andanta hoorema so a yii ano yedda ɗemgal ma ano haala gongal a anda barke ko woni e ɗemgal maɗa e nder Afrique mbimi en keeɓi joni ɗemɗe laamuraɗe e nder Afrique ko wayno Lingala en kono en keɓani ɗemɗe keccuɗe bindol e nder Afrique gila duuɓi 150 tuɓawo tawi Guinée Conakry fuɗɗino windude pular o ɓe bindira ɗum e alkuli arabe he pular ɓoy ko fuɗɗa windede ɗiɗo leƴƴi ko joni puɗɗi ɗumaninde enen ɓoyani ko gartuɗen latin ko artuɗen e latin ko andude en ko ɓeɗo ɓuuri wawde wallude en ɗen alkule ɓuuri wawde wallude en ha jaaren yeeso faami kono ko alkule arab ɗen alkule arab kala ɗi woodi guidiɗe ɗe ɗen ko mbiyeteno cate leɗɗe ɗen gontoto Sahara a yiyaɗɗe ron enen e ɓe wiiteɓe ɓe wonɓe Mali haɓeteɓe toon ɓe enen e mabɓe ɓay ko enen koddito Sahara ko enen pecci enen ciri pecci ɓe jaadi ɓen ha joni ko ɗen alkule bindirta woni tuware kan enen noon en boppiɗe en garti e latente saabu ko ɗo ɓuri hen yawrude woni codol taƴitirgol lawol taƴitirɗen ɗon kono ɗi manki en andude koye meɗen si en gandi koye men wallahi en nandinta ko goɗɗo en pewjinta ko goɗɗo en ñembata ko goɗɗo en ñembata goɗɗo wona to jande ɗemgal mum wona to pinal muɗum wona to hay hunde muɗum saabu ala ko manki e meɗen hay hunde enen jamais en mbawata wonde doñorgal ko noon mbaɗɗen ko e men kono en giwat e muɗum wona ɗo garɗen yon nanden heɗon mbiyen ko masalaha en jaɓat en caloto ɗum fes giwen e gongol doñorgal gonen hayre mbaadi hayre ɗi soofi kono ko non wayi ala bawɗo ekkinde ɗum no wayi ɗon ɗum noon accumi tottitama microphone o ɗum noon ko mbawren wiide jarama directeur meɗen radio kabaruji makko woni docteur Sékou Oumar Sall ko makko woni momi yewritta yoɗo meɗen programme mo ganduɗa ko programme tedduɗo jokkuɗo fayida ko programme mo ganduɗa ko biɗo fi cosan fulɓe he pinal mumen ɗum ɗon ala neɗɗo ganɗo no makko ni makko windi ɗeɗo dewrere dow ɗelle buyi mo windi he pular he arabu mo windi he portugais ɗum ɗon 2015 mo waɗi oɗo ndeɗo dewrere no mbawren wiide livre fi cosan fulɓe he fi pinal mumen ɗum ɗon ala mo mbaweren landade fi muɗum ɓuura makko directeur radio ɗum noon e oɗo programme ko makko woni neɗɗo ganɗo momi wawara lebdude oɗo programme ha mo humpintina en ha mbaɗen ɗo jokkere ko ganduɗa humpintina bolonɗa o piyu fi cosan meɗen fi ƴiwdi meɗen fi pinal meɗen ɗum noon association o onon gandi ko association amen o woni association guinéense para cultura e solidariedade social ko oɗo association waɗi patrocina fi widdugol oɗo livre fi cosan fulɓe he fi pinal mumen ɗum noon enen mbiya kala alkamisa jokke radio kabaruji gadde miijo moɗon gadde konngol moɗon
he dow fi cosaan meɗen e fi pinal meɗen ha bawen wadde nde ɗo yewrere fayida yewrere joguiɗe objectif bawen wiide yewrere joguiɗe objectif fuɗɗal walla faɗare ha kumpiroɗen enen piiw ko woni cosaan meɗen e fi pinal meɗen ɗum noon waɗanɗo on programme o komin musidɗo moɗon journaliste moɗon Dieynabou Balde woddande ɗo noon ɗo programme ɗo docteur Sékou Oumar Sall makko woni directeur radio makko woni présidente association meɗen guinéens paraculture e solidariedade social ɗum noon gandon Ousmane Balde ɗi wonani en to masiŋaji ro e Ousmane Diallo journaliste meɗen mo radio kabaruji ɗum noon mi wiya on gadde lamdi moɗon minen paala on e nder programme he ha programme o walla biya roggere men nde wona roggere fayida roggere jokkugol lawol koma gaddon onon kala miijoji moɗon gaddon landi moɗon ha men mbawa hebde no men ɓuura liggorde e dow roggere he ɗum noon mino ñaago on kala alkamisa nane oɗo amen programme guitteɗon ko landi moɗon gaddane en garadio kabaruji e dow ɗinɗon landi e dow miijoji moɗon e dow gandal moɗon ha mbawen ene pi liggodde jottoɗen ɗo reedi programme o walla mbiyen final programme o mbawen wiide cosaan fulɓe ko ɗum ɗo pinal fulɓe ko ɗum ɗo ɗum ɗon musidɓe tedduɓe on jarama mi weltima buyɗo e leppugol e directeur meɗen radio o humpitinde en ɗo fi fulɓe e fi ro fulɓe iwi ɗum ɗon ha en alkamisa goɗɗo on jarama nangue radio kabaruji ko radio fulɓe bimi wimi he bimami ɗum noon daraniɗo e fi diine he fi pulagu on jarama ha en sayi goɗɗo e caggal Allah e nelaɗo Allah e caggal mon e biyeteɗo ceerno Sékou Oumar Sall gorko gandu Allah gonduɗo e gille Allah gonduɗo e nokku Allah